Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe yeɓoyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on to mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min jaɓɓimo ne kelle gadani e roɓindo jayndeji altirin sappo jeenayi lewru août 2024 bisimilla mon e roɓindo jayndeji puɗɗortoɗen roɓindo jayndeji koye jayde gendira leydi Sénégal jayde Le Soleil arti koye ɗiɗo accident ji ɗe ganduɗa ene jokki ha joni e nder leydi Sénégal pittali ene jokki heddade ɗiɗo accident ji ɗum saabi jagorɗo kalfinaɗo yangarta holliti alay saago kay kuule cattuɗe wawa fawede ɓen ɓe ganduɗa hen sahaji ko kañumen caboto ɗi accident ji walla ni ene yaada tere ɗum saabi kanko jagorɗo El Hadji Malick Ndiaye joguiɗo transport mbiyen yangarta holliti ma kuule cattuɗe fawe ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen caboto ɗiɗo accident ji kono kadi ɓe garti e dande gueec mbiyen toon to Januar caɗele ɗe ganduɗa ko teskade toon jayde Sud Quotidien arti koye kan haala ha joni ɓesguji ɗi pitali mumen ne jokki bomade e ɗiɗo taliji e yide Sud Quotidien e nder balɗe tati ko ɓuuri nogas innama ade ko kañumen kawri e ladial jeeɗiɗo hawruɓe e ladial toon to Koupentoum ñande aset kihiɗo kono ɓe garti e ñande alkamisa 15 lewru août toon to hakkude ndulo kam e Mbacké hawruɓe toon e ladial kono kadi jeeta to barmuɓe barmanɗe musde Sud Quotidien arti ha joni eko fatuno noon e satellite mo leydi Sénégal mo ganduɗa ne wayno waɗi premier mum essay toon to dowlaji dentuɗi Amérique e tawtorede jagorɗo kalfinado jangde towde kam e 8 en ƴeewoytu jayde Dakar Times arti koye conmami cottumami hakkude omo ganduɗa ko ministre kalfinaɗo eau et assainissement Cheikh Tidiane Dièye kamen ganda ko Cheikh Dieng gonnoɗo directeur général mo ONAS itta ko ɓooyani caggal nde o huccodiri e jandiyankoɓe kanko Cheikh Dieng o holliti caɗele ɗe ganduɗa ene teska e ngal ɗo jagorgal kalfinagal eau et assainissement kono kadi haalullaji mawɗi ɗi o haali fewde e omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dièye e yide kanko Cheikh Dieng o mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko yo wat feere ƴewto tigui golle omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dièye ɗum saabi jayde Dakar Times waɗi namdal e yide holko procureur faadi gam uddide losko e ɗiɗo haalullaji mawɗi ɗi ganduɗa kanko Cheikh Dieng o hokkiti ɗum fewde omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dièye joguiɗo jagorgal mo ganduɗa ko kañum halfina eau et assainissement en ƴeewoytu jayde Vox Populi arti koye ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa pittali ɓesguji ɗi ha joni ene jokki heddade ene mbomo e ɗiɗo taliji mbiyen accident e nder balɗe 4 ko ɓuuri 19 innama ade ko kañumen kawri e ladial e ɗiɗo taliji e yide Vox Populi kono kadi ɓe garti e caɗele ɗe ganduɗa ko teskade toon to port autonome mo Dakar e omo ganduɗa ko kanko tigui woni directeur général mo port autonome mo Dakar Waly Diouf Bodian o yalti e dejere makko ɗum ko caggal nde syndicat en gartuno e caɗele ɗe ganduɗa ko teskade toon to port autonome mo Dakar kono kadi ɓe garti e mawɗo leydi o kanko omo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye e jillu makko ngo wonno toon to Khalifa Dine gardiɗo layenen kanko omo ganduɗa ko président de la République Bassirou Diomaye Faye o holliti ɓe ganduɗa ko halifaɓe diine ɓe aɓe jogui rôle mawɗo moɓe jouata ko fatuno noon e deƴal kam e jaam wonande leydi Sénégal jayde Le Quotidien arti koye ɗiɗo caɗele ɓe mbi ɗum deux gros scandale wonande caɗele mawɗe teskade e laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye kamɓe Ousmane Sonko borotodo mo Dakar kam e ONAS e yide Le Quotidien ɗeɗo perguite ko perguite ɗiɗi mawɗe ɗe ganduɗa e lebbi 5 koɓe jooɗi e jappere leydi Sénégal ne wayno ko fatuno e ko yettuno to banggue joɗorgal ngal ONAS o mo ganduɗa ko kayitigi wonno directeur général mo ONAS Cheikh Dieng caggal nde o ridda e ngal joɗorgal ne wayno tigui o holliti konnguli ɗi ganduɗa ko haalullaji mawɗi ɗi ganduɗa lo saaha kañum tigui addi fitina toon to ONAS kono kadi ɓe garti e ko fatuno noon toon to port autonome mo Dakar on gestion mo ganduɗa ana ardi ɗum wonande Waly Diouf Bodian ɓe kolliti oɗo saaha de ko ɗum ɗo tigui woni ko yardete café e nder leydi Sénégal ɗum ɗo de ko ɗum caɗele ɗe ganduɗa ko kañum dillini hande leydi Sénégal e yide Le Quotidien en ƴeewoytu jayde l'info arti koye e parti socialiste tawni ardi ɗum o ganduɗa ko Aminata Mbengue Ndiaye e yide jayde l'info oɗo saaha mbate yontani
parti socialiste wawa rendinde ɓesgu mum wonande omo ganduɗa ko Halifa Ababacar Sall kam e yadiɓe mum kono kadi gam wawa andede janggo woɗo parti socialiste alay saago ko fatuno noon e sumgoji subaɓe dental garoji ɗi ko nden tigui wonata ko mbiyata ko wonande to banggue ɓeeto beele andude holko fatuno e gurdam wonande parti socialiste kono kadi ɓe garti ko fatuno e Ceerno Alassane Sall mo ganduɗa kañumne addi yande mum oɗo saaha e ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe laamu leydi Sénégal. Jayde Rewmi Quotidien arti koye ɗiɗo accident ji sappo hawruɓe ladial e ɗeɗo balɗe jawtude yiide Jayde Rewmi Quotidien ɓe kolliti jeeduɗo hawruɓe ladial hakkunde kungel kam e Koupentoum kono mo ganduɗa kadi ko Jakarta man joguinoɗo moto e on mo waɗɗinno ko kañumen kawri e ladial toon to Mboro kono kadi omo ganduɗa ko gonnoɗo e camion ko kañum felɓodiri wonande e 7 place ɗum waɗi ko toon to Diosmone. En ƴeewoytu Jayde Les Échos ɓe garti koye caɗele tawetede toon to Bowal lade diwoji aéroport international mo Léopold Sédar Senghor e yiide kamɓe syndicat ji ɗi oɗo saaha de ne wayno ko caɗele tigui teska toon e yiide noon kamɓe syndicat ji ɗi ko fatuno noon serveur ko fatuno noon e banggue dépose minute wondude e ɗum koɓe mbiyata tapis roulant e 2 scanner mo ganduɗa koto banggue bagage taw komo rayon X tawi jogu mum ko milliard e ko fayi ko kañum majji melew tawi noon jogu mum ko koppereje kewɗe kono kadi kamɓe Les Échos ɓe garti ha joni wonande e jatirgol caggal ko fatuno noon e ɓamtare ngawal leydi Sénégal tawi noon ɗum noon holliti ɗum ko Institut pour la transparence des PES e yideɓe o saaha leydi Sénégal yatiri caggal no fewi ko fatuno noon e to banggue ɓamtare ngawa. En ƴeewoytu Jayde enquête arti koye caɗele walla crise taweteɗo e laamu leydi Sénégal kamɓe gouvernement leydi Sénégal to banggue wonande caɗele to banggue tottugol kamruji wonande ɓesguji ɗi kono kadi caɗele taweteɗe to banggue wonande tuumaji pawaɗi e hakku toon to port otondo mo Dakar e omo ganduɗa ko kay tigui ardi on galle Waly Diouf Bodian kono kadi kamɓe enquête ɓe garti wonande e ko fatuno noon e toon to o ganduɗa ko ONAS hakkude omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dieye joguiɗo eau et assainissement kam e omo ganduɗa ko Cheikh Dieng mo ganduɗa ko kañum ittuno e ngal ɗon joɗorgal directeur général mo ONAS e yiide noon enquête ɗum ɗo fode ko caɗele oɗo saaha anando kani laamu leydi Sénégal. Jayde l'indépendant arti koye ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa ene teska ɗiɗo dumurnaji kala e wertago leydi Sénégal e yiide mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo ya garta ministre des transports kanko El Hadji Malick Ndiaye o holliti kamɓe mo ganduɗa ko jagorgol makko wantude e ministre des forces armées kamɓe ministre de l'intérieur ne wayno ɓe ƴetti pellite tawi ko fawde kuule kisɗe ɗe ganduɗa ko ɓen caboroɗi accident ji tawi hen sahaji kadi ene wondi e ko yete ko noon wonande e welsidare kamme tere e yiide noon kanko El Hadji Malick Ndiaye maɓe ƴettu tawi ko kuule musɗe fewde e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen caboto ɗiɗo accident ji ha ɓesguji ɗi pitali mumen nde keddo hen kono kadi ɓe garti omo ganduɗa ko directeur général mo port otondo mo Dakar kanko Waly Diouf Bodian o yalti e deƴƴere makko ɗum noon caggal nde o tuuma wonande syndicat ji toon to port otondo mo Dakar joofimo peɗeli. En ƴeewoytu Jayde Tribune yiide Jayde Tribune wonande o saaha faggude leydi Sénégal ene yatiri caggal e yiide noon Jayde Tribune oɗo saaha tampere wonande o saaha ɓesguji leydi Sénégal ndi gondi kono kadi caɗele teskade toon to port otondo mo Dakar kono kadi e yiide Jayde Tribune omo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dieye omo ganduɗa ko kay tigui tuumimo woni Cheikh Dieng ittunoɗo e gollorgal ONAS e yiide kanko Cheikh Dieng Ousmane Sonko mawɗo jagorde alay saago wawa tigui nebbisade wonande gestion mbiyanna golle kanko mo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Dieye jagorɗo kalfinaɗo eau et assainissement kono kadi ɓe garti e nder balɗe tati ko ɓuuri nogas innama ade ko kañumen pitali mumen keddi e ɗiɗo taliji. Jayde Source A arti koye omo ganduɗa ko Mary Teuw Niane caggal jilugo wanno toon to Arabie Saoudite ne wayno ɗum ɗon de lataki wadde kono kadi ɓe garti kamɓe Source A e 17 innama ade hawruɓe ladial e nder balɗe tati tan e yiide Source A kanko jagorɗo kalfinaɗo ya garta ne wayno holliti ma kuule kisɗe fawe ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui caboto ɗiɗo accident ji.
jayde l'observateur arti koye caɗele ɗe ganduɗa oɗo saaha Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e mawɗo jagorɗo mum Ousmane Sonko caɗele oɗo saaha nde dokani ɗum to banggue wonande kaɗo haala teskaka toon to ONAS hakkude Cheikh Dieng kam e Cheikh Tidiane Dieye kono kadi omo ganduɗa ko toon to Poroto Ndombo Dakar Waly Diouf Bodian ɗum noon ko caggal nde syndicat ji ɗi tumima ko yewtino noon to banggue wonande gestion makko kono observateur arti ha joni e ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa mbaɗɗi pittali ɗi keddima wonande e ɗiɗo wonande laabi ƴewoyten ko jayde critique lollini ko oɗo boisson moɓe mbiyata vodi vodka mo ganduɗa ko jilluɗo sangara tawi ko kañum tigui sukaɓe ɓuuri hutorade hande oɗo saaha yiide jayde critique oɗo boisson ne wayno nana booma wonande ɓesguji leydi Sénégal ne wayno jayde critique arti hen e hello mum adana ƴewten ko jayde Walf Quotidien arti ko e oɗo projet wonande e ɓore nde ganduɗa ana yuɓɓini ɗum kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye e Ousmane Sonko on projet e yiide jayde Walf Quotidien ko yete ko soupçon to banggue wonande mbuñari ko yete ko corruption kam e conflit d'intérêt e yiide oɗo saaha de ne wayno ko gakke nde ganduɗa ko kañum tigui ne wayno gakkini oɗo projet mo ganduɗa comme Ousmane Sonko kam e Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono ɓe garti e accident kamɓe Walf Quotidien ɗiɗo accident ɗi ganduɗa o saaha nana jokki ha joni e wertago leydi Sénégal tawi ɓesguji ɗi piccali mumen ne keddo hen gasnirten koye jayde coftal ɓalli point actu sport ɓe garti koye Premier League Manchester City ko kañum hawruno hanke e Chelsea Manchester City ne wayno ko kañum foli Chelsea kono kadi ɓe garti Real Madrid ko kañum tigui hawruno e Mallorca ɗiɗo kaji ɗi noon mbiyan ɓe mbaɗi ko ɗekki e ɗekki bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓe yankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gadane roɓindo jaydeji e subaka hande o min dokka on aadi talata janggo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogomon on jarama.